ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Pindi Subaka. Olel Pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo. Jam Allah wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama, on juurama, on bismama e yewtere mon Olel Pindi Subaka. Nde diaspora nani Olel Pindi Subaka law. Olel Pindi Subaka no kewɗen wiide ni ko yewtere mon nde kewɗen hebde kala subaka tugganma altine ha wiyanma ko ɗo woni aljuma 8h30 ha 9h50. ko yewtere kadi nde ganduɗa kadi hewde e doge no kewɗen wiide ni nde ganduɗa ko enen gundata ɗum ɗon actualité e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene tawe e nder leydi men ha e caggal leydi foof ma yewte ɗo e nder ndeɗo yewtere Olel Pindi Subaka. hande noon ko altine e 17 lewru décembre hitande ujunnaje 2023 en garti e premier numéro de la semaine. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama, on juurama kala to mbawɗon wonde e less doole babadam he, jerinkoɓe walankoɓe ɓe gona wuttiyankoɓe, guule ɓuuɓi ñalloɓe, jamal wale mon, jamal ñalle mon, jamal weete mon, ko noon windere nde sifori. Allah jarama, on jarama, bisimilla mon e yewtere mon Olel Pindi Subaka. to karallagal to ko gando Fadigali wonanen toon, en jettimo en jarnimo, en calminimo e subaka hande o ga e micro ko musidɗo mon Adama Diop, gorko mo Horkojere. kono noon kadi eɗen gandi so tawi eɗen mbawi yiyede e en direct ɗum ko ganduɗa woni e nder oɗon chaîne YouTube, oɗon gandi ko ballal e ballal ɓen haralleɓe men. To caméra to ko Djiby Dieng, gorko mo Kanel, wondude e banggue régie ha ko fate banggue réalisation o mo ganduɗa woni Oumar Diobbo Sow, en calminimo de passage. ko kamɓe jaggini en kaɓɓirɗe ɗe ha mbaweɗen yiyede, mbaweɗen nanede. ɗum noon subaka hande o eɗen mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kono en jejjitani to banggue infographie kala ko yadate en ɗum ɗon eɗen gandi ko mo ganduɗa woni musidɗo men Ali Fall, kañum gérantene ɗum ɗon, en calminimo kankone de passage. mi yewaka noon e kala saaha mbiɗa heewi yadude o mo ganduɗa woni El Hadja Bassar, ko doyen men. non ala no mbaɗanmi so wona mi tottamo o salmina bandiraɓe, kanko El Hadja Bassar. non El Hadja Bass, jamal walema. wale jam Adama Diop, caggal no jiɗɗen Allah en juule rasoul sallallahu alayhi wa sallam. en calmini dendagal hettiyankoɓe men te ɓe mbawi wonde nder dundu baba Adama kala e yeeɓiyankoɓe également. mais en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fattange, kanko dokkuɗen yiide ñalawma altine hande o, rokka en fattange kala ko mbawɗen yewtude wawnanede famede Adama Diop. ko noon eɗen e en direct e chaîne men YouTube kadi mbiɗa andi ma wattanen haqqille e plateforme o ɓe ganduɗa ko waɗaɓe toon réaction, salminoɓe o toon banggue. inchallah ma en gar hen kamɓe foof, ma en limtuɓe ɗo ene so hawre welede Allah. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, 8h fawi hojomaji 35 ɗo e nder studio mon Pindi radio. en calminan ardiɓe en ɓe homo ganduɗa woni directeur général men walla men PDG men omo ganduɗa ko Abou Samba Diop. en calminimo, en jettimo, en jarnimomo no fewi no fewi. en tottimo calminal ɗi nde salminanta ɗum dendagal dillowo ɗo henna e nder haalirde nde e nder Pindi Média e kuuɓal banggue télé ha e banggue radio foof. en calmini, en jettiɓe, en jarnimaɓe no fewi. en calmini ɗon kadi notre directeur des programmes omo ganduɗa woni Amadou Moussa Anne, directeur de programme banggue télé. en calmini kadi notre directrice des programmes omo ganduɗa woni Halimatou Dia ɗo to banggue radio ga. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ɗiɗon calminali foof en tottiɓe kamɓe ardiɓe ndeɓe jettinanten dendagal heddiɓe taweteɓe ɗo ene dilloɓe e nder Pindi Média. ɗum noon 8h no mbiɗen ni fawi hojomaji 36 ko oɗon waktu garten ni kalen e programme men hande no lelori hade men arde e nder yewtere nde mbundi ko noon Gandoli a jarama no fewi. ɗum noon en garan e programme ngo woni e lelgo ngo. en puɗɗorto no kewnoɗen fuɗɗorade ni météo du jour, woni kabaruji men weeyo so tawi ɗum gasi ndewonten hen ko éphéméride du jour. ɗum noon ko tarih kawruɗo e ñalawma hande o woni 18 lewru décembre
so ɗum yawti en garan en jurneɗen ɗum ko ganduɗa woni revue des titres ko woni ko sifa e kelle gaden rebine jaydeji leydi Sénégal so ɗum yawti ndewten hen ko olel bedde noon hande e jokkodirɗen koye goto ɓe ganduɗa jaaɗo oɗon association woni ASHIR ɗum ɗon noon ko association mo ganduɗa sénégalaise jewtiɗo ko banggue ko fate hémodialyse oɗon rafi holno o yurnitirte gueɗe baɗe noon ko yadata hen e nder hôpitaux ji ɗi noɓe gurdi hen e balle ganduɗa taweteɗe hen e alhaali mabɓe foof kam foof ma en gartu hen nde wonno ko gueɗe ɗe ganduɗa taw koto banggue renal to gueɗe ɗe ganduɗa ene manque yewtede no fewi e nder leydi ndi e nder rendo ngo yimɓeɓe ne gurdi hen kono ene wayno koko suuɗi ni ma en gar hen inchallahu taala so hawre welede Allah ko wona ɗum ko olel diwan hande on paami ko altine ko toon to diwan Matam jaheten jokkodiren o mo ganduɗa woni musidɗo men walla correspondant men permanent woni Gaws Diako inchallahu taala ma en gaare makko garɗen puɗɗoɗen arde ɗum ganduɗa woni actualité so gayni gudditen téléphone o no kewɗen wadde kala saaha ko ken fartangue bandiraɓe ko kañumen kadi jeeyi yewtere nde inchallah goto fof wawa nadde hen e on saaha mbawen waynodirde bandiraɓe kono haade men yaade en jettan radio ji ɗiɗon eɗen mbiɗen ni ha joni haaɓe jokkodiri men ɓe keppani ɓe kaɓani en puɗɗorto Dik Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet wondude e Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare kono kadi en jejjitta ɓen ɓe ganduɗa goni Dandema FM la 90.4 toon to Matam Fouta FM la 90.7 toon to Pété bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗiɗo radio ji jokkodiri men e kala saaha noon mabɓe en jokkodir goto foof e ñañal mum e ɓen ɓe ganduɗa kadi haralleɓe men wonɓe ɗo henne bandiraɓe fulɓe ɓe mbawa humpitade ko kewi ko joni ganduli suutanen seeɗa garten e météo du jour olel pindi koye wuli wulango kumpitan noon kodam jam hawri Afrique kame Europe e Amérique kono noon 8h39 ɗo e nder studio mon Pindi radio gandoli ko on waktu nawata en toon to aéroport Léopold Sédar Senghor walla mbiyen aéroport militaire ko nde wonno ko toon tigui rigui jooɗi ɗum ko ganduɗa woni ndeɗo ñiɓirde nde ganduɗa ko météo du jour ko noon agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe kolliti noon hannde ko gandanɗa hoorema woni ma teske poussiére oɗon Elhadj Abbas poussiére mo ganduɗa kay en tampina kala saaha bandiraɓe ɓe mbi kala to jaaɗa e nder leydi ndi ni ma waw teskade ɗum ɗon oɗon poussiére mo ganduɗa ni guilay ɓe mbi wonde guila samedi oɗo ɓennuɗo ni ɗum teska fuɗɗi e nder leydi ndi henne ko wona ɗum goo ko ɗum ɗon ni woni ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓurɗe e mantinade ni hayto banggue nguleyki gui ɓe kolliti wonde kañumne kadi ma waw waɗede e sentir no fewi e nder leydi ndi kono kadi ne woodi sahaji ɗi ganduɗa ko nande jammaji ɗi wendogo ha fayama jamma o ha fayama wendogo ɗum noon ngollon ɓuuɓol ha joni ha ɗum jokki ɓen ɓe ganduɗa kay jayjayɓe e sisiɓeɓe e subakaji ɗi joni kay sa rentay tan ɓe cembortan ɓe jaaha sababu fuɗɗima ɗum ko ganduɗa woni ɓuuɓde ɗum ɗo woni Elhadj Abbas hande e koɓe gaddanen mataw ko noon hande ɓe piniri ɓe jaɓani junnaden hen no fewi no pamirta poussiére o holko mbatta conseillé yimɓeɓe so tawi haade mabɓe yaltude galleji mabɓe eyyi aɗa andi d' abord poussiére kam moƴƴani ɓe dutto on ɗon jikku mo ganduɗa hoorema ena keblananoma henete woni yaadude nde e masque uji meɗen ensuite rende nde sukaɓeɓe surtout sene jalta ɓorni ɗumen comci tekkuɗi par ce que déjà en jii poussiére o wondiki ɓuuɓol musgol sah te kadi eɓe kolliti wonde ke ma ƴettu balɗe tati woni le 16 17 ha le 18 ha presque le 19 mardi janggo fotata wawde ɗuminde ene teska hen aussi que subaka o ha caggal tusubaro aussi ɓurata wawde wadde ɗum ɗon poussiére donc on ɗon poussiére enen ñaago bandiraɓe kala ndo ƴettata masque uji men nden to mais également aussi ɓorno comci tekkuɗi
ko noon c'est très important masque o wona faaro bandiraɓe ni ene gandi ɗum no feewi e ma waw dandudema to banggueji kewɗi to banggueji rafiji ni e ko way noon surtout mabɓoji ɗeɗo balleji yimɓe foof ko mabba yimɓe foof ko pawgui ɗum noon nde mbattata hen haqqille no feewi joni Elhadj Abbas sans plus tarder en ƴewan yaade e dawal men gongal woni éphéméride du jour oɗon tariha mo ganduɗa ko tariha kawrude ñalawma hande o 17 lewru décembre gandeli ko noon ɗum ɗon en jettima e dawal men éphéméride du jour ɗum ɗon noon ko ganduɗa woni tariha kawrude ñalawma hande o mbiɗen ko 17 lewru décembre ɗum noon en puɗɗot tan ñande 17 lewru décembre hitande 1992 hollitama noon e oɗon crise politique ɗen caɗele dawrugol ɗe ganduɗa kay kewinɗo e nder leydi men Sénégal oɗon ciftora no feewi e oɗon sommet mo ganduɗa ko sommet de l' état ɗum noon ko hanki mum wonno ko gandanɗa hoorema on mo biteɗo on mo ganduɗa ko président du conseil de gouvernement on paami ko Mamadou Dia wonnude ni e jagorɗe ɗe ganduɗa jaadunoɗe makko hono Valdiodio Ndiaye omo ganduɗa wiyete ko Aline Tall Joseph Mbaye e wondude e Ibrahima Sarr ko ɓeɗon de mbaɗano pawno juuɗe e jagga tigui rigui on ganduɗa noon ko hoorejo leydi on saaha woni Léopold Sédar Senghor ko ndende kankon o ɓeydi kala ko gandanɗa hoorema tekkinde kala ko fate e pouvoir makko mo jogui 17 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi woni 2002 nden uddita kadi ɗon e wuuro men lamorgo Dakar ko ganduɗa woni ene tawtorno ni ɓen ɓe ganduɗa ko omo ganduɗa ko chef de l' état walla hooreji leydi e on saaha ardino leydi Côte d'Ivoire woni Laurent Gbagbo oɗon sommet extraordinaire mo ganduɗa kay ko nguɗon goomu fedde CEDEAO woni communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ɓe ganduɗa kadi yowtino ni koye walla mbiyen ngallon pottel mongal yowtino koye alhaali ni ɗin fitinnaji teskaɗi toon to leydi Côte d'Ivoire ganduɗa kay ko hakkude tigui rigui ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe ɓe woni l'armée régulière e ndiɗon leydi tigui rigui wondude e ɓen ɓe ganduɗa kadi ko rebelle en taw kadi ko joguiɓe kaɓɓirɗe no hanniri ni 17 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 15 2015 ko nden oɗon journal français woni ganduɗon no feewi biteɗo Le Monde nden de o saktiri ɗum ko ganduɗa woni ko fate déclaration oɗon ɓiɗɗo Sénégal najo biteɗo Lamine Diack gardinoɗo ɗum ko ganduɗa woni I2AF alhaali ɗum ɗon ko fate olympique ko nden de ɓe gabri oɗon alhaali déclaration mo ganduɗa taw ko waɗɗede e examen toon to leydi France ko fate mbuñaari ɗi ganduɗa hayso tawi wona directement kanko mais omo moddi hen nde wonno ko fate kala ka goɗɗum ko wiyete blanchiment hollitama noon gueɗe ɗe ganduɗa dopage uji ɗi ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa ko athlète en riche e oɗon olympique les jeux olympiques 2012 bannoto toon omo ndaara kono o haƴaki way ɗum noon ɓe kolliti noon ko corruption passif mo ganduɗa omo ndaara taw kay ala ko haali hen en tant que président ɗum ɗon de jeeya ko addinimo tumede e ɗeɗon gueɗe taw noon ɓe mbi koye lomtindirde walla échange ko fate alhaali kay permis banggue tottirde ɗum koppereje kewɗe ɗe gandanɗa hoorema ha saabi ni ene haaletno hen to banggue waddemo financé opposition e on saaha sumgoji e kewnoɗi ɗo en e 2012 ɗo e nder leydi Sénégal taw kay eɗen gandi ni ɗiɗon sumgoji ko ɗon hooreji leydi président Macky Sall hebno laamade taw kay ko deuxiéme tour wonno e yesso mo ganduɗa woni Abdoulaye Wade 17 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 16 2016 nden hoorejo leydi ndi président Macky Sall arno wadde visite mo ganduɗa ko taw ko visite d' état walla mbiyen yano wadde visite d' état
jillu taw ko jillu golle hakkunde tigi rigi laamuji ɗi ɗum ko holton toon to leydi France wonno ɗum noon hollitama ko nden woni jillu sakkitigu gandanɗa hoorema kay hoorejo leydi mo Sénégal ene waɗa toon to leydi France ɗum noon walla mbiyen hollitama ni ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi 1992 sakkitno hono ko way noon jillu wangu hono noon ko Macky Sall kay ari watti caggal ndeɗon hitande nde kalɗen 1992 ko Macky Sall ari waɗi hono ɗeɗon golle ñande sappo e jeetati lewru décembre ha joni e hitande 2016 leydi Sénégal nden heeɓi tigui rigui polgu e oɗon coupe d'Afrique des nations mo ganduɗa ko beach soccer ɗum noon ko sara boowe e ɗum ko ganduɗa woni takkomaje e football ngel taw ko takkomaje ɗum noon ko hakkude mabɓe leydi Nigéria wonno ndin leydi ni yuɓɓinno oɗon coupe d'Afrique walla mbiyen on compétition moɓe keeɓi fartangue lappude ni ndiɗon leydi biyuji 74 toon to lamorgo mabɓe Lagos oɗon victoire noon walla mbiyen ngun polgu ngu leydi Sénégal heɓno hokkiɓe kadi fartangue wonde e laaɓi 4 haaɓe nawa oɗon trophée ko adi foof ko 2008 wonno ɓe deftini hen 2012 2013 tigui rigui ha ni 2016 oɗon wattiɓe laaɓi 4 haaɓe nawa oɗon compétition ha tottiɓe ni wonde e yeeso dendagal ɗeɗon leyɗele Afrique gayniren ñande sappo e jeetati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati nden udditi kadi ɗo e wuuro lamorgo men Dakar koɓe noddirta pré colloque international mo ganduɗa yuɓɓindum ko comité mo ganduɗa jowtiɗo oɗon comité mo ganduɗa kay ko yidde wadde e valorisé kalko fate e archive uji ɗi ganduɗa kay ɗum ko toon to Thiaroye 44 moɓe noddirta Covart 44 hollitamane kadi koye yuɓɓini gueɗe ɗe ko ɓeɗon gandanɗa hoorema woni direction des archives du Sénégal ɓeɗon tigui rigui gardi oɗon ɗeɗon golle toon to camp Thiaroye mo ganduɗa kay ñande so on ciftoro ñande 2 lewru décembre 1944 wonno ɓe ganduɗa ko tirailleur uji sénégalais on paami gartuno kay toon to Europe tigui rigui ene darino tigui gam namdade ɗum gandanɗa hoorema wujjaji munen e kalisaji munen walla ko ponno tottede ko kaldirno ene pamodirno ha ɓe tinani ɓe matani tigui rigui oɗon groupe mo ganduɗa taw ardi ɗum ko commandant général Marcel Dagnan ko kanko tigui rigui e yamri ha waɗi ɗiɗon massacre uji ɓe ganduɗa kay ene tawetno hen nogas e nayo keeɓi wasde hen pittali munen e sappo e goho gañinoma e oɗon alhaali Elhaj Abassar mbiɗi sikki ko ɗum ɗo hande ko ɗo kadden to banggue éphéméride du jour won ko gandanɗa hoorema aɗa jogui hen teski o no heewi waade e kala saaha ko noon Adama caggal no yettudema e jarnadema surtout e oɗo éphéméride mo gartiranɗa en enen mbawten jaggude ko sappo e jeetati lewru bawte hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi on ɗon crise politique bannoɗo ɗo e leydi men Sénégal la veille enen gandi président conseil gouvernement o hono Dia Mamadou wondude jagorɗo mum woni le ministre Valdiodio Ndiaye Alioune Tall Joseph Mbaye Ibrahima Sarr ɓen ɗon foof nagga ha tiiɗi bedda e dumbirde taw waɗi ɗum ko président Léopold Sédar Senghor ne hayno o waɗi assumé pouvoir o foof o hepti ɗum o waɗi ɗum e junggo makko o halfini ɗum hoore makko kanko Léopold Sédar Senghor so tawi en ɓenni ɗon tan garten kay sappo e jeetati lewru bawde hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom woni on ɗon coupe mo gandanɗa hoorema woni coupe d'Afrique des nations taw ko beach soccer leydi men Sénégal ƴetti ɗum lawol mum nayɓiwol e yesso Nigéria taw o fi ɗum ko bituji jeetati surtout pays organisateur bituji jeetati kamɓe ɓe dañno Nigéria dañi bituji nayyi e on saaha noon watti laaɓi nayyi ɗi gandanɗa hoorema Sénégal ina ɓama ɗum woni ɓami ɗum 2008 2011 2013 e pawti hen 2016 voilà
tarikh de machallah tarikh belɗo tigi rigui mo jiida e mo caaro yo mo jiida vraiment on welani hay simtude on welani hay simtude machallah kono noon ko tarikh quand même ko tarikh welani simtude ko noon tigi ɗum saabi ɓeɗon joguiɓe archive ɗo e nder leydi Sénégal kañumen goppirta ɗum noon e kala saaha ko kewi kala ñalawma ɓe nannan toggat hunde ko gandanɗa hoore makko événement baɗɗo phare marque ɗum ko noon ɗum saabi sah ene woodi ni ko gandanɗa hoore ma wiye journée mondiale des archives c'est très important ko fate banggue archive ko wayno comme no fawru ni fawru ndu ganduɗa ko fawru gandal gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɓennude tarikh ha tarikh o noon fannuji ɗi foof yaari yaari to banggue aada yaari to banggue finatawaji gandirta ɗum tan ko comme par exemple oɗo crise politique bannoɗo 1962 on guiɗo en coyide aduna voilà donc hande so tawi en jooɗi men en cimta ɗum fitti ko bindol so windano donc en mbawata tan ɗum simtude donc archive ko hunde moƴƴere e nder rendo ene moƴƴi ni e nder voilà no mbirɗa ni par ce que ma waɗ participer to banggue ɓamtare pourquoi pas par ce que il faut yimɓe ganda ɗiɗo firinnaji teskade to banggue dawrugol e nder leydi men wona hande fuɗɗi non guila kala jiiɗo ɗum ɗo ne wawi artirde hen haqqille muɗum anda quand même politique conscience mum liggoro ɗum no fewi donc kala leggortoɗo conscience mbi sikki ma wawa wadde participer e ɓamtare leydi sa ƴewni Mamadou Dia no wayno jogade fayida no wayno wonde neɗɗo politique dendagal peeje moƴƴe ɗo joguino sa yi doole makko usta ko gartirta ɗum tan ke ko tubakoɓe mbiyata ko pour mieux diriger il faut diviser ko noon Elhadj Abbas a weltanama no fewi golle ma jooɗi peewi joni en eɗen e 8h53 minutes ko oɗon waktu ganduli nawata en ano e Oumar Diop toon to éphéméride 10 jours walla mbiyen revue des titres ko sifa e kelle gaden revue ne jaydeji leydi Sénégal ko noon tigui Allah jarama haralleɓe e golle moon jooɗi peewi to banggue radio ha to banggue télé ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi on gaari oɗo waktu ma on gandu min jarata koye ɗon to revue des titres ko sifa e kelle gadan revue jaydeji leydi Sénégal Elhadj Abbas enen keewi wadde tottudemo konngol koko yowte alhaali tigui rigui ndeɗo walla mbiyen ngallo dawal revue des titres ko noon Adama ko weltanadema toujours enen jokka tan weltanadema so Allah enen payi e ko gandanɗa hoore makko ɗum woni jaydeji meɗen holno piniri inen timi ɗo e 12 jayde holni ɗi piniri Adama jaydeji Elhadj Abbas hande ɗo mbawi wiide ko fandal muɗa ɗi kaali to ɗi kaali ga ɗi jubbi to ɗi jubbi ga foof ɗi ndendini guilay trafic aji drogue ha e banggueji dawrugol ko alfate alhaali tigui rigui présidentiel 2024 o hay goɗɗum to banggue dawrugol no mbiɗen ni investisseur uji candidat ji foof yiyama noon ma en gar hen so hawre welede Allah Elhadj Abbas wadde porte almudo ko gossi wonat hen maaro ga fof bahalen jayde le quotidien holno dawiri Adama Diop jayde le quotidien ɓe mbi ko nouvelle saisie de cocaïne Elhadj Abbas ɗum ɗo de ha joni kadi ne jokkiɗo e nder leydi men Sénégal to banggue kay pawgol junggo ko fate oɗon drogue cocaïne ɓe mbi ko marine noon nana waɗa golle baɗɗe fayida la marine tonne fort ɗum ɗo noon ɓe kolliti kina wona tan jonte tati ko tolni e tonuji jeegom ɗum nde woni ko waɗa intercepté jagga fawa junggo kina wona hakke e terɗe jeeɗiɗi ɗo ganduɗa kay oɗon équipage mo jogoɗen haalde joni woni Enten Faye ɗum ɗo noon mbaɗama en garde à vue Elhadj Abbas kono noon jayde enquête Adama jayde enquête koye kaɗon jokki ɓe mbi ko les méandre di trafic ɗum ɗo woni oɗon drogue ha joni koye makko ɓe garti Elhadj Abbas oɗon ñalawma noon ɓe mbi ɓe ganduɗa kay marine o fawi juuɗe mum kene wona tonuji tati ganduɗa kay ko cocaïne
yin mo ganduɗa kadi ari kadi ɓeydade e kina wona El Azabas saɗa siftora kina wona hakke 2,975 tonnes mo ganduɗa kay jagganom presque 3 tonnes goɗɗo oɗon kadi jaggano fawno junggo saɗa siftora ɗum woni guila nden e faade joni tan ko balɗe nogas El Azabas garti tan e alhaali tigui darde ɓe ganduɗa kay ɓeɗon force de défense et de sécurité to banggue e maaje to golle payidinde ɗeɓe gone wadde El Azabas. ko noon Diayde Le Soleil Adama Diop. Diayde Le Soleil nde wayli sawru mbaggu kamɓe de ɓe garti koye banggue ɗum ko gandanɗa hoorema woni caution ngam wawde e jeeyede e ɗiɗon sonngoji ɗi ganduɗa kay ko 25 février 2024 ɓe mbi noon El Azabas jaggu bigma binda kina wona 1,29 milliard e kalis men CFA ɗum de fuɗɗama waɗede déposé joƴƴinede ko koppireji tigui rigui toon to caisse de dépôt et de consignation mo ganduɗa kay ɓe mbi ko wonde ɗum noon ɗeɗon koppireji sa rendini fuɗɗi wadde ɗum ɗon ko 43 candidat woni e candidat ji capanɗe e nayyi e tati puɗɗi rendinde ɗeɗo koppireje go piccal nogas e jeenayyi milliard e kalis CFA ko noon Diayde Sud Quotidien Adama Diop. Sud Quotidien koye banggue dawrugol kammene ɓe gatti alhaali investiture omo ganduɗa woni Amadou Ba candidat mo coalition Benno Bokk Yakar caggal nde PS wadno ɗum ɗon ɓe mbi noon hankide kadi ɓen ɓe ganduɗa ko AFP woni mo Moustapha Niass ɓen kadi e mbaɗi investir ɓen ɓe ganduɗa woni Amadou Ba ɓe mbi ko investi par le PS Parti Socialiste et l'AFP ɓeɗon noon woni ɓen ɓe ganduɗa ko PS e wondude e AFP to ɓe mbaɗi noon investi omo ganduɗa woni Amadou Ba à la présidentielle 2024 ko kewangal yimɓe tigui rigui teska Amadou Ba sur les traces de Macky ɓe mbi Amadou Ba nana rewa e felo ngo ganduɗa hoorema kay Macky Sall rewno ngo El Azabas. kono noon Diayde Las ɓe garti koye dawrgol ha joni kono ko o mo ganduɗa woni Bougane Gueye e konguɗi makko kankone koye oɗon alhaali o wonnode banggue e investisseur makko kanko Bougane Gueye ɓe mbi ko Bougane Gueye dani lors de son investiture won konguɗi ɗi o haali wi je serai le serviteur du peuple kanko kay o wonat tan El Azabas ko soldat gandanɗa hoorema ɓesgu ngu ko o wonanta ɗo ko ɓesgu ngu ko ɗum woni ɗiɗo konguɗi ɗi suuti e ɗi ganduɗa ɓuuriɗi mantinade e sanga kankone hanki nde watte investiture ko kewangal yimɓe tigui rigui teska no hanniri ni goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon Diayne ko gandanɗa hoorema kay jillu hooreji leydi ndi toon to Rwanda ɓe kamɓe Diaydankoɓe ɓe teskima hen omo ganduɗa woni Harouna Dia e nder ngun konu ngu ganduɗa kay ko président Macky Sall toon to gandanɗa hoorema Rwanda non ko guila ɗo Harouna Dia arno e nder leydi Sénégal ɓe keeɓi yadude guila toon to journée nationale des Dara ha toon to Rwanda El Azabas. kono noon Diayde Observateur. Diayde L'Observateur ɓe mbi ko Macky e hakkude Macky noon e Barthélémy Dias ɓe garti ɓe mbi ko ɓe garti koye dalillaji ɗi ganduɗa kay e o saaha wayno aɓene ɓeɗo woɗɗodirde ni El Azabas ɗum ɗo woni ko Diaydenkoɓe e garti e hello mabɓe nayo ɓe mbi ko audience uji ɗi ganduɗa kay guila jamma audience uji jamma jindiri jamma ha ɗuɗon gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa to banggue dawrugol affaire kadi Ndiaga Diouf o hayni e menace uji ɗi ganduɗa kadi do parrainage mo ganduɗa ko Khalifa Sall ɗum ɗo de ene jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa ene ɓeeɗo woɗɗindirde ɓeeɗo worɓe ɗiɗo woni Macky Sall et Barthélémy Diaz maire ville de Dakar. kono noon Diayde La Tribune Adama Diop. Diayde La Tribune bien sûr ɓe garti koye alhaali oɗon Bougane Gueye mo kalden Bougane Gueye ɓe mbi ko Bougane Gueye holliti kay yiyande mum nde ganduɗa kay nde jogini leydi Sénégal ngam waylude leydi Sénégal no hanniri ni ɗum koye investiture makko hanki wonno El Azabas. kono noon Diayde Le Quotidien. Li Quotidien ɓe mbi ha joni kamɓene ɓe garti koye dawrugol oɗon ko adi foof e titre guiɗi ɗo ko oɗon Kanlande AFP wondude e PS ɓe mbaɗi investir Amadou Ba
e alhaali sumgoji garoji ɗi 2024 o biteɗo mamadou racine sy ko hoorejo kay e oɗon mouvement alsar kankone o wi kongudu makko amadou ba e notre candidat e on lasim o holliti kay ko amadou ba woni bir mabɓe kadi o tentini ɗiɗon konguɗi no hanniri ni ko jayde yor jayde yor kamɓe ɓe gartide koye alhaali kadi goɗɗo dawriyanke goɗɗo omo ganduɗa ko Serigne Mboup ɓe mbaddi entretien kon tigui ɓe jewtino oɗon candidat e coalition ande nawle e sumgoji paaɗi ɗi kanko noon Serigne Mboup o holliti e nder ɓeɗon jayni e yesso ɓeɗon jayniyankoɓe de gueɗe joyyi ɗe ganduɗa kay ɗe o tunnoto walla mbiyen e calɗi joyyi o tuggoto ɗi gandanɗa hoorema kay nde o tuggoto gam ɗiɗon projet ji ɗi o jogini e leydi Sénégal gam ɓamtude leydi Sénégal ene tawe e nder ndeɗon jayde ɗeɗon toɓɓe joyyi Elhadj Abbas ko noon jayde le républicain en duttoto kay e alhaali tigui rigui to banggue diine ko fate wallude kala ko fate communauté des Dara ɓe mbi ko laamu leydi Sénégal waɗi injecté walla yaltini e jiifu mum kina wona hakke 25 milliard ɗum ko gila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 guila nden ha faade o saaha ko balle ɗe ganduɗa ene ummori e laamu ngu fewde kala ko fate ɗiɗon daaraji ɗen duuɗe taweteɗe nder leydi Sénégal tolnima e 25 milliard e kalis men CFA Elhadj Abbas Sarr en natini coftal ɓalli jayde stade coftal ɓalli kamɓe de ɓe garti koye alhaali ko adi foof toon to Premier League woni Angleterre ɓe mbi kene wona biwuji jeeɗiɗi wondude e passe goto décisif kono kadi e nder tan balɗe sappo e jeeɗiɗi woni 17 journée on ko holi on woni Jackson ɓe kolliti noon kanko Jackson e o saaha to tolniɗo o dattima on ganduɗa woni e Drogba gonnoɗo toon to Chelsea eɗen gandi Drogba waɗi toon golle ɗe ganduɗa ko mantinide kono e o saaha kam ɓiɗɗo leydi Sénégal najo kam holliti tigui rigui doole mum no hanniri ni e mbawko mum ha dattima omo ganduɗa woni Drogba baɗe ɗe wanno toon de goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde koye weekend mo ganduɗa de Lyon ɓe garti ko fate Bamba Dieng ganduɗa ko buteur wonno e weekend o ɗum noon kadi ɓe garti e trophée mo ganduɗa oɗo ƴefti ɗum woni ciment wondude e Seny Dieng mo ganduɗa kadi hollitama koko o waɗi blessé ɗum ɗon foof ɓe garti kono kadi ɓe garti e Ligue des Champions tirage au sort on ɗum ko o ñande oɗo altine ni mo gonɗeno Bayern Real City e wondude e ɓe mbi noon City ko équipe mo ganduɗa poɗɗo rentede no hanniri ni Bayern ko poɗɗo rentede Real ko poɗɗo rentede kono noon kam ɓen ɓe ganduɗa woni Paris Saint-Germain ɓen ɓe toɓe goni ɗo koye kaya mbeya ɓe goni no hanniri ni Elhadj Abbas ɗum noon de rendi woni e ko tawete kono noon e gartan ɗo e leydi Sénégal Ligue 1 ɓe mbi ko Jaraaf e wondude e Pikine ko kuccodire kay 2-2 e ɓen ɓe ganduɗa ko Casa to ganduɗa gagni ɓen ɓe ganduɗa kay heeɓi gagnade match mum enfin ɗiɗo dumunaji foof ene wonduno e caɗele Tinguej FC club e o saaha ha joni nene jaggi ɗo tan e place mum en waɗi maintenir oɗon fauteuil no hanniri ni henne Elhadj Abbas Sarr Guédiawaye FC club kañum kam ɓe mbi e o saaha koye pan woni ene faibli e o saaha no hanniri ni Elhadj Abbas gasi ha laaɓi ceerɗo walla ko noon en heeɗi sunu lamba e jayde suñu lamba voilà a faami kamɓe noon ɓe garti koye on combat hanki bannoɗo toon to arène national hakkude Zarko e wondude mo ganduɗa ko Diéné Hayre ɓe mbi kay ko Zarko kay fiimo de no hanniri ni kadi heeɓi e dow makko polgu kono kadi ɓe garti e oɗon face à face bannoɗo ko ɗo ni e marista waɗi e oɗon woɗɗani en no fewi on salle de musculation gonɗo yeesoɗa en seeɗa e Elhadj Abbas ɓe mbi ko hakkude Modou Lo e omo ganduɗa Boy Niang Modou Lo noon teskama e oɗon on face à face Modou Lo duñji ɗum omo ganduɗa woni Boy Niang taw ko Boy Niang nderno yeeso makko o wi ko yo Boy Niang sel yo dir omo ɓenna Boy Niang sali o duñi ɗum addino noon haalullaji seeɗa kono arti foof est normal en tout cas Boy Niang kañum ne waɗi riposte sali o duñi ɗum ɗon
a ɗefi addude kadi fitinnaji hakkude e ɓen ɓe ganduɗa ko supporteur uji ɗiɗi ɗi Elhadj Abbas Sarr. ko noon Adama Allah jarama enen jogui ɗon namde ceɓoɗo seeɗa namdal men garawoniyal woni 3 tonnes ɓoyani ko joni wonti kadi 6 tonnes cocaïne nen nanne ɗo e leydi men Sénégal gonga ni marine sénégalaise nen daru hen darde jaati mais holko ɓe jiiya Sénégal ha keɓe ɗoɗo o cocaïne tan eɓe gadda gayta mari ko ɓoyi nadde walla en tout cas Elhadj Abbas ɗum ɗo kam ɓooyi frontiére uji ɗi en hawni no ɗe ndendira fof ko noon tan jirata à chaque fois walla nanta à chaque fois tant de tonnes jaggama tant de tonnes jaggama donc ɗum ɗo Elhadj Abbas so yurnitama tan wonko sorni less par ce que weeɓi ha ɓurti Elhadj Abbas weeɓi ha ɓurti ayi waɗino jour goto hoorel lendi président Macky Sall o jodnomo o laawi woni confrère men goto Babacar Fall RFM o haali ɗum sahnane o wi ɗeɗo balle Macky Sall omo laawi temps e day mer rek oɗon jour noon Elhadj Abbas no mbirde ni wayno ko mettindo ni mais wi wonde il faut kadi waɗe contrôlé toon noon o haalano ko banggue ɗanle ɗe ndewani e lawol nde par ce que o yi ha un moment donné o ronki yo faam ɗum ɗon Elhadj Abbas o wi ɗum ɗon yo ƴeewe won ɓe ganduɗa nene nder systéme he taw ko renoɓe koye munen aɗan ɗonne kadi ko gonga par ce que ɗeɗo ɗanle ɗe ndewani lawol so tawi ni hay so tawi wona namdal ma wona on banggue sa yi haɗe jarani henne ene weɓiri ni henne yimɓe mi Sénégal ronkani rende e ɗum ɗo no wiyatno ɗeɗo boowe ɗe ganduɗa kay ɗeɓe joga tufle ɗe Sénégal ronkani rende ɗum ɗon mais pourquoi ene yarani henne wonko somi less ko noon tan wayi ga henne to banggue drogue o ko teskere hen ko e nder frontiére uji ɗi no natirta ni à un moment donné jagge sahaji ko jaggata ko ni Elhadj Abbas mi sikki ɓuuri hewde ken tinta ko ɓurata hewde so tawi en kaldi gonga eyyi aɗa andi kañum ko noon tan ɗum ɗo yawtata ɗum ɗo jagge saɓe kolla ɗum ga yimɓeɓe yo yimɓe ji en tout cas nanɗon tan Elhadj Abbas mi yiyani holko waɗi susde nanude ɗo kene tonnoye presque 3 semaines tan ma won kene tonnoye 6 tonnes de drogue te presque pratiquement ɗo joni ma won hedde 30 milliards ko koppereje kewɗe mais Elhadj Abbas enquête haali wi ko ceernajo goto wondude e musicien goto nalanke wondude kadi e goɗɗo mo ganduɗa ko sapeur non snapper woni wonɓe e karelle e kese ɗe ɗon gueɗe mbaɗi noon ko ɓeɗon de ko ɓen e nder ɗum ko gandanɗa woni collimateur e force de défense et de sécurité ayi hay ɓenne gaari hen politicien musicien mannequin ayi ko ɗum ɗo rendata waɗa mafia ok yo Allah taw en 1,29 milliards de francs CFA kene tolno e capannayyi e tati candidat jiɗɗini ɗum toon to caisse dépôt de consignation Adama Diop ɗen koppereji hono jirɗa ɗum beele ala e mabɓe jogoro ɓamtude koppereji muɗum en tout cas non aɗa andi affaire o ko 43 candidats déjà 1,29 milliards mais c'est à dire 43 candidats Adama Diop holto pawɗen e cumgoji mum non ko conseil constitutionnel kamɓe jogui tame o tame yertu me andal bel Allah de kala non mbiton tame ɓurde cewɗe o tam condi ko yerti mi anda ko seɗete ha segga Elhadj Abbas e mbawata ɓennude 8 candidats en tout cas entre 5 et 8 candidats min kam ce que je conseille constitutionnel non ko mbaɗanmi conseil caisse dépôt de consignation kala nanuɗo woto yaltinde ala ƴeere tan ko luwaji ɗi holno jiiruɗa investir Amadou Ba ɗeɗo balɗe oɗo weekend par ce que sa welan mbiya ko weekend politique il y a l'investiture de Amadou Ba l'investiture de Bougane Gueye mais Amadou Ba waɗa investir à 2 reprises woni AFP Alliance Force Progrès d'abord PS ɓen guiɗi PS iɗi ensuite force to maison de parti ɗo taw woɗɗani Massalikul Jinol e gandi kewangal yimɓe tigui rigui woni ɗon kadi eɗen gandi PS e Amadou Ba woni lien mawɗo gonɗo ɗon sen duttime tarih seeɗa par ce que Amadou Ba ko militant PS o wonno à l'époque avec Abdou Diouf ko militant Abdou Diouf ko leader makko wonno
to aranno mo jangi ha pari mo totta dum kayitaji makko diplôme aji makko ayi foto ngo sah waɗi viral e nder réseaux sociaux ji ɗi to Amadou Ba ɗum noon ɓe gartiri ɗum ɗon ko sangde Amadou Ba yano toon to France yeehi kadi waɗi ɗomo rendre visite salminiyimo donc ɓe gartiri gueɗe ɗe donc ɗum woni ko kalanɗen nane ko histoire ene moƴƴi archive ene moƴƴi ngon photo wontongo wonno ha sa yi ngo addama hango ha jiiɗa wontongo moftono wadde somi welama mi wiya comme par exemple PS naɓe kamɓe ɓe jaggi ko PS najo jogori artade leydi ndi bon de toutes les façons par ce que mobilisation mabɓe o adama jooɓi en tout cas hay mo AFP o waɗi mobilisé de ay AFP o waɗi mobilisé ha ganduɗa Moustapha Niass wi wonde o resndi Amadou Ba mbiɗa resnduma AFP konngudi mawɗi gonɗon machallah yo Allah newni en tout cas Adama Diop won goɗɗo mo ganduɗa hoorema gorko batnoɗo rare leydi men ndi rare e champ politique o woni Harouna Dia waɗi réparé manam o arti e landa o par ce que o yiyama hakkude makko e président de la république toon to Diamniadio o yitama hakkude makko e président de la république e ɗannangal muɗum holno jiruɗa ɗum walla holno mbawɗa ɗum famminirde bandiraɓe ko eyyi ko noon aɗa andi mbiɗa sikki Sénégal naɓe foof majjani hol gonɗo Harouna Dia eɗen gandi to fuɗɗide e parti o ko authentique no ɓe noddirta ɗum de première heure o monɗo hen kadi en jii darde nde o dari hen ha président Macky Sall Allah walli ɗum heeɓi laamu tigi wona toon noon garten e Harouna Dia arnoɗo hen ko à l'occasion ɗe gandi kanko waɗi basé ko Burkina o arnoɗo ko à l'occasion dewgal ɓiyi afo guinniraɗo Daouda le nouveau ministre voilà le nouveau ministre notre PDG kanko Harouna Dia ko ɗum noon addunomo ɗo henne aɗani goto foof ene yiiɗi à part vie uji politique en gueɗe encore vie d'affaire gurdam affaire en e ko way noon à part ça goto foof ene yiiɗi wurdude e bande e famille mum voilà kadi an Elhadj Abbas an aɗa duwi un jour tawtorede vraiment beela suhaɓe ma ɗum noon addunomo vraiment waɗi fayida dewgal ngal waɗi fayida e nder hen noon eɗen gandi o wawa arde ɗo henne taw o joddahi e président Macky Sall par ce que koɓe musidɓe koɓe sehilaɓe seɗen ciftoro on discours mo président Macky Sall merci la régie Oumar Diop sa yi so onon yeɓoɓe ɓe so tawi o jii écran o jii ngoɗo photo ma gandu ɗum ko ça ne date pas d'aujourd'hui ko hunde ganduɗa mawnude ɓoyde toon to Bosiyaɓe sa ciftoro oɗon discours solennel mo président Macky Sall wanno wi wonde gonga hare nde muusi metti kono noon mo yettani mo wawa yettude sababu yettata Allah ɓe wi sababu o noon ko Harouna Dia ɗi vidéo ji mum ene goodi ha joni donc wonko woni hakkude mabɓe hankkadine wonti famille président ene yaaha jillu mum toon to Rwanda mbiɗa ma en garoy hen ɓe jaadi o soynama toon kadi donc en ganda holto jogori e wattinirade e président en tout cas président wayno sohli mum beela sikkani ko wiyeteno ko le sapeur c'est lui le sapeur manam ko kanko jogori ñippude nguli gonki e Benno Bokk Yakar pourquoi pas en tout cas ko neɗɗo mo ganduɗa toujours noddowo l'unité neɗɗo toujours noddowo o ɓooyi discours aji makko guila e jidde caaro jidde kaw président ne nulnoma toon mission ngaji waɗino ɗo saaha toon wulino jaw hay président Macky so yehin toon en wawno bono avant 2019 président Macky Sall so yehin toon moƴƴani mais o miiji wi ko Harouna tan wawi yaade toon ɗon woni noon mbiɗa yimɓe mbiyatamo lo sapeur ok yo Allah newno Adama hojomaji nen doga dartaki seɗen kaale Harouna Dia ene namde ɗiɗi ko noon jehen ha lawol gongol Adama Diop ko noon merci beaucoup merci Allah jarama Elhadj Abbas golle ma jooɗi peewi jarnima kadi aussi la régie vraiment en compilation golle mabɓe baɗɗe fayida ko noon tigui rigui 9h15 minutes joni Elhadj Abbas en duttoto e gandoli ha joni e garane dawal men gongal bitegal Oulel Mbed noon no mbirumi ni
arin hen nani ni walla en kaldino hen ko oɗon association mo ganduɗa kay ko association sénégalaise des les hémodialyses et insuffisant rénaux ɓeɗon de tigui rigui mbanno assemblée mum général toon to Touba e haɓe kewi wadde assemblée général uji mais mo ganduɗa kay hikko ko toon to Touba ɓe mbaɗi gueɗe kewɗe e gandanɗa hoorema kay ene tawtorno o mo ganduɗa woni khalife ɓiɗɗo e khalife général des mourides wondude kadi e woɓɓe autorité ji Touba kono a heeɓi namdade mo hen e alhaali oɗon en jurnota ko en jahan tan kettoɗen o artanen hen mbaɗen commentaire. Association nationale jogui cengɗe mum e dendagal kala centre woni e nder leydi ndi dendagal 26 centre gonɗe leydi ndi walloɓe dialyse ASIR association wiye association des hémodialysés et insuffisant rénal non association joni noon 2 ans fof jogui assemblée générale mbaɗa renouvelé bureau kal caɗele mabɓe kadi e avancement mabɓe e bilan ko daña e ko rokka e holko sohla perspective uji mabɓe hikko noon ko Touba yonta ɗum tagi amen hawruɗo dendagal centre uji gol fof waɗa représenté par neɗɗo goto walla yimɓe ɗiɗi le président son vice-président walla le président lui-même ɗum adduna amen ɗo guila hanki minen e travaux ji hande ɗo joni presque min gayni min mbaɗi élire nouveau bureau kono mbirumami ni erduna bureau o colonel Bob erdunoon hôpital Saint-Louis kadi le o woni prytannique militaire kanko woni président o kadi waɗi ñalde waɗi fayida saabu hay représentant halifa o ari woni ɓi halifa o e hoore mum hunde waɗi fayida waɗi ko association ko malade uji tan ngala doole fewi dañata jencudi mumen tan koye ñagude yimɓe moƴƴuɓe walla autorité ji ko nandi hen kañumen duttini ɗum e centre uji en général mballe ɗumen tawi won malade tampuɗo mbo ala moyen walla ko nandi hen keɓɗo won nokku oɗo ko wallita ha safro eyyi kadi mbaɗi tinnima haaɓe maahi centre spécial taw ko association maahi ɗum nen Dakar centre Salif Fall ko malade uji maahi ɗum e centre mbaɗo noon nen Touba aussi jiide khalifa wodoro keeɓi te ko moyen ji mabɓe ɗum dañño ɓe maahi ɗo centre e miijo kadi waɗi hen so donc association mbaɗɗe important ene heewi activité ji ɗe mbaɗata taw fate social e nder leydi ndi eyyi laamu ngu machallah ene tinni surtout gouvernement walla laamu national ngu mbaɗi hen effort uji fewi ko heddi ko yonta tan saabu malade uji en keewi kadi refo en seeri en hitte on koɓe gaari ko neɓto garde e tawi ɗo ko 6 centre e maahi ha woni 26 centre hande Sénégal ne yaade 26 centre ne waɗi fonction fate kit safrirte ko kam ko dialyse o an no nanirta ɗum ni ɗum kam ko waɗa gratuite yoɓata hedde tan ko fate analyse uji e waɗi pikkiraji kadi ceɗɗi ɗe naɓikirto e ordonnance uji e ko fate passe uji ma e gueɗe goɗɗe nan toon ñamdu ma e foof ɗum ene tedde e malade uji tan ɗum woni ko laamu ngu suwata kono kam vraiment tinni e banggue kam wadde livré yimɓe matériel mbaɗata o dialyse maahi centre uji ɓe mbaɗi ɗum équipé ɓe mbaɗi hen personnel hay so tawi personnel o kadi yimɓe jogui toon caɗele centre uji fof en manque personnel uji ɗum waɗi haade ponno ƴettude 10 personnes fof ƴettata ɗon ko moyen de ɗum que personnel o timmani ɗum kadi ko manquement eko fate beele won cafriɗi hen bon insuffisance rénal kam solution mum batodiɗo ko dialyse tan ana hen wadde dialyse tan anda Allah waɗi foof walla ko wiyete ko transplantation Sénégal fuɗɗima ɗum wadde essayé te machallah kadi waɗi réussir jogui hen yakar kadi mbiyata Allah yajni ɗum en taw en hitte kono so yaaji tan ko mbo Allah hoddiri foof ma heeɓe hen ɗum tan kam woni ɗo pour l'instant solution eyyi ko solution goɗɗo ala ko noon a jarama gandoli golle ma jooɗi peewi Elhadj Abbas en kettima waajo an namdino mum d' abord jetten mo jaaremo haade men arde e commentaire ko noon o wiyete ko Mamadou Tall o jeeya ko to Fanaye Ndoro galle Allah mais également kanko woni président on ɗon centre mo ganduɗa hoorema woni ko toon to Djoum e aɗa andi association wiyete ko ASIR noon ko association sénégalaise famille des hémodialyses et insuffisant rénaux woni ɓenɗo ɓe ganduɗa ma jogui ko rafi on ɗon rafi ɓooƴe a faami rafi ɓooƴe enen gandi ko ɗum rafi musɗo mettuɗo ceerɗo cattuɗo no fewi no fewi tampinɗo renndo ngo so tawi a ala moyen ji so rewaki tan en wawi ko haalte million ngaji ɗon haɗata haalte ko ɗo e milliard uji foof hande ɓeɗo ɓikkande vraiment happoti haalede happoti tinede golle badde fayida ɓe gone kadi aɗa andi sababu noon pottital mabɓe toye Touba presque pratiquement chaque année walla chaque 2 ans ɓe mbaɗa renouvelé bureau mabɓe ɓe gollaw noon ko renouvellement bureau ɓe mbaɗino toon to Touba
ina tawtora noon ɓi khalifa général woni khalifa général des mourides o holliti aussi khalifa général o toon to Touba waɗanima toon centre walliɓe ha centre wawi dara toon waɗi hen moyen mum waɗi hen doole muɗum également en sohli accompagnement bien sûr centre uji ɗi en sohli accompagnement sohli par ce que ayi o holliti wonde centre uji malgré état ko waɗi ko tawno ɗo surtout état gouvernement Macky Sall tawno ɗo ko 6 centre mais hande ɓe mahi ha woni 26 centre 26 mais yonani également aussi hay liggotoɓe hen aussi ene manqui par ce que ɗum ganduɗa hoorema ponno ƴettude ɗon ko sappo walla sappo e he a faami ko yimɓe joye ɗum par ce que y a pas les moyens alors hande Adama Diop ngaalu ko cellal sa sellani hay hunde a wawa wadde surtout oɗo Jalisa Elhadj Abbas il faut yimɓe kalamo quoi par ce que omo tampini Sénégal naɓe kadi yimɓe ngala moyen joguiɓe moyen ɓe hay ɓen souvent jaltata hen mbeɗa andi ma en dan entretien hakkude men e kanko Mamadou Tall d'ailleurs omon ɗo e plateforme o omon il assiste parce qu'il nous a vraiment envoyé un SMS pour wiide ko omon yeeɓe men en direct donc depuis fanayi en calminima de passage au passage enen calmina Mamadou Tall enen ñagonomo Allah kadi Allah rokkatambo calal Adama Diop pour mi darto seet tan e Mamadou Tall c'était un jeune mo ganduɗa très engagé un jeune mo ganduɗa hoorema ko jontanoɗo politiquement et dans la vie associative mais finalement refi o gurbimo tan liɓimo complètement mais alhamdulillah ko yettude Allah parce que min jooɗima dummunaji juutɗi pour yiitindirde makko ndax wonti caɗele deke ko ɗum ɗo nanngunomo ha ɗeɗo balɗe tan il m'a fait signe comme quoi eɓe mbaɗa suivre nos informations a faami ɓe jiiɗi vraiment eɓen touba mais ça c'est une occasion par ce que yimɓe jiiɗi andude holko gonɗon e dow muɗum ɗum woni sababu ganduɗa hoorema kadi eɗen bismimo ɗo les portes sont vraiment ouvertes ouais pour lui o ara ɗo ni o haalan min parce que il m'a même dit quelque chose ganduɗa hoorema c'est ina yurmini par ce que hande kanko gonga o yani hen mais o yiiɗa goɗɗo yan hen gonga kadi omon wondi hen mais sindok sago makko taw yimɓeɓe ngala ɓe doole balle on dañir doole aɗa andi jogotoɗo on ɗon miijo ɗum woni ko mbiyanmami ko nani ko mbiyanmami ko nani il vivait dans une ko aɗa andi que la vie associative sa ala ɗum tam senaki a wawata wondude e yimɓe a wawata wondude effectivement donc Mouhamed Tall au passage vraiment enen calminamo Mouhamed Tall merci kadi vraiment kadi o darnima surtout les hémodialyses no feewi yo Allah wallu haɓe daña safaro no ɓuuri weɓirde foof kadi kala mo Allah kadi yandini hen raafi wona gacce nde wonno wona an suɓoto mais ko Allah waɗata ma so waɗema muñan ɗum et puis jaɓana safar Allah ko moƴƴo ko noon Allah ko moƴƴo en ƴeewi jokkodirde mo ganduɗa woni Gawusu Diako mais en cuwa heɓtaw min ƴeew wadde insisté so eɗen mbawi ɗum ne kono eɗen gandi oɗon banggue e ko ɓoyani ko kam laamu ngu waɗi hen vraiment taɓanɗe mawgal c'est à féliciter parce que même e nder leyɗele Europe ɗum yiyata he toon walla hewani yiyede sen cuusi wiide noon oɗon transplantation mo ganduɗa hôpital toon to hôpital militaire mo Wakam e ko ɓoyani ko vraiment ɓe mbaɗi réussir e ɓeɗon ko wonno 3 cas ɓe mbaɗi réussir oɗon 3 cas ɗum ko innovation to banggue vraiment karallagal ɓen ɓe ganduɗa ko safroɓe ɗo e nder leydi men hayni par ce que ɗum ɗon rendata koye safroɓe ɓe rendata kadi aussi haralleɓe miijotoɓe les scientifique foof kamɓe foof ndendata donc ko wiide tan leydi ndi il faut goto foof adda ko mum nde yimɓe mbawa wadde avancé hay mi wiyata Elhadj Abbas ko gaynako tan mbiɗa woppide ɗum e nayyi mum Elhadj Abbas ko gaynako mais min par exemple ko joguimi ko gandal e huuɗo mbiɗa wawi haalandema koɗo huuɗo jawdi ma ne foti rentade ɗum par ce que so ñaami ene wawi lorde ɗum donc ɗum ɗo woni ballodiral donc ɗum ɗo mbiɗa sikki oɗo transplantation baɗɗo réussir ko ɓoyani ko ɗo e nder Sénégal wona neɗɗo goto waɗi ɗum non aɗa andi ko ɗum c'est toute une équipe voilà donc d'ailleurs on salue au passage on ɗon debbaji mo ganduɗa kañum ardi on ɗon hôpital madame Won effectivement Adama très franchement ƴeew ay ko ɗum honneur rutti kadi ay la transplantation ko hunde nde ganduɗa hoore mum hulɓinide Adama Diop mais il faut que neɗɗo o jaaɓa Allah waaw par ce que Adama Diop ƴeew ko 3 cas mais ko 6 personnes mbaɗi ɗum 6 personnes mbaɗi ɗum
parce que aɗa andi affaire ko voilà elle est là merci aussi notre Oumar il faut mbaɗnemo mention spéciale quoi parce que rési o Oumar Diop omo yaade actualité no feewi aɗa andi Oumar Diop aɗa andi holko bonni Oumar Diop seeɗa yettonde so kono so wonano yettonde Oumar Diop par ce que jobbo ko jobbo Adama Aïssi machallah Demba Ali Mokhtar donc so tawi so jilli hen tan bonnan affaire nde kono so ittun so ko impact ko noon vraiment kadi aɗa andi hunde no mbirɗa ni nde weeɓani pourquoi eɗen mbaɗa hen insisté eɗen kaala e nder hen e nder langage o haaɓe noddira ɗum couple il faut keɓa couple o noon wona banggue resodirde par ce que so tawi gonɗa koye changenede ɓooƴere nde ɗon walla mbiyen renal rein tubo ho mbi rein enen pular noon mbiɗen ɗum ko ɓooƴe voilà ko noon noddirten donc so tawi aɗa changene ɗum il faut jiitaneɗa goɗɗo mo ganduɗa hoore ma onon mbawi yaadude woni compatible la compatibilité mbawon yaadude quoi ɗum noon woni koɓe noddirta couple e nder hen c'est à dire bon d'abord Adam min an so neɗɗo wondi hen hande mi ari mi wiyama woni yo taƴ ɓooƴeram itti risque uji gonɗi hen yo itti totte goɗɗo mo sellani a jaaɓi an jaɓɗo so Allah ka jambar parce que keddotoɗa ko goto ɓooƴere wotere risque uji ɗi mais quand même comme neɗɗo jogui ko ɗiɗi quoi a hollitama e goto aɗa wawi wurdude hen duuɓi dutal no wayi no jirta ɗum e écran he ni ayi ko gueɗe dar ɗiɗo ciseaux ji ɗum ɗo fof Elhadj Abbas wona gandal holno neɗɗo wayta ɗum dar opération ittude ɗum ene watta machallah donc merci Omar merci Omar en tout cas ɗum ɗo fof saabi ɗum ko notre frère notre jeune frère Mohamed Tall ko vraiment que nous saluons au passage so Allah saabu sijo omo waɗi pertinent mo yurmini kadi enen Allah waɗiri en ɗo ko findinde e jertinde si e ñagade bandiraɓe surtout kala mbo ala doge ɗe en gunande haɗe korta voilà kala mbo ala Adama Diop kala mbo ala joguiɗo yo wallu ça doit être wona fonani wonde hunde ganduɗa hoorema koko ɗumin ala hunde ganduɗa hoorema c'est automatique min mbiɗa jogui a ala mi walluma kadi e Elhadj Abbas ala aɗa jogui balla on banggue leydi Sénégal eɗen jetti Allah no fewi vraiment yimɓeɓe ene ballodira surtout hayso tawi ko un pays laïque 95% et plus de musulmans ko heddi ko ya frère uji men des chrétiens et aussi les animistes fof ene guuri ɗo kono Elhadj Abbas sa ari a wawa andude o chrétien o ko sa tawi yimɓe ne joddi o ko chrétien o ko musulman a wawa andude parce que c'est un pays laïque mo ganduɗa kadi neɗɗo ɗi hunde ne wiye pays laïque mais mbasa yirude gurnam ɗam noon non aɗa Sénégal arane galle tawa hen ko même famille ɓe goni koye diine mumen ɓe ga goni koye diine mumen mais ko gurnam mbaɗɗam fayida yimɓeɓe gurdi gara tawa sehel ma chrétien o ara tawa no jooɗi wiya assalamu aleykum astafirullah barke a famani donc communément ko moji ɗi ganduɗa eɗen mbaɗa utilisé e nder men ɗum yirta tan koye nder Sénégal mi anda saɗa faami ko ñum wiɗem ko aɗa andi Sénégal Allah en walli ɗum ene wonde civilisation ene wonde pertal tabarakalla machallah ko Allah weela waɗi Allah noon so waɗi hunde goɗɗo wodani ɗum tan ko yettude a faami enen gondi hen heddi noon wonko jilloto en ko ɗum bon ce sont les caprices quoi ɗe gandanɗa hoore ma ɗi ko kiram aɗa andi Sénégal naji woni caɗe ɗum tan ko hire ko gandanɗa hoore ma ha nan ɗum e ceekol gueɗe goɗɗe desan mais so wonani ɗum enen Sénégal kay 100 manam ko chapeau tan chapeau par ce que kala Sénégal naji yiiɗi ko firtude yiiɗi ko wonde yiiɗi ko dañde ɗum ɗon woni faaro Sénégal naji yiiɗi ko andude machallah afan mais so jikkuji goɗɗi jilli men tan fitti ko goɗɗum yo Allah yaafu mataw wonko ko noon Elhadj Abbas a jarama no fewi hay ɓen ɓe ganduɗa ƴeftoɓe laaɗe ɓe wona hay batte ko yidde firtude tan kono noonne kadi soɓe jooɗima ɓeydima wadde réfléchir ma solution ngaji kewɗi dañe taw wona par ce que sa yi laaɗe ɗe yimɓe ene calo ɗum ɗon tan ko pittali kewɗi ene keddo e maaje ɗe ɗum noonne kadi c'est pas une solution
yidde fewnude kadi ha bonnora ɗon ne kadi hunde ganduɗa hoore ma so tawi a hutirima haqqille ma no fewi ma waw rentade gueɗe baɗe hono noon ko noon tigui Elhadj Abbas 31 minutes yoni taw ko 9h tigui rigui ɗo e nder yewtere men olel piidi subaka ganduli a surnanen ƴeewen so tawi eɗen mbawi hebde e omo ganduɗa woni Gakou Dia so tawi en keɓanimo mbaɗen dans la foulée actualité. Ok, inchallah. Banda Marietto len pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non godam jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fuɗima banda Marietto olel pindi ceera e kumpa hayo jam koy ari kumpa gasi Marietto olel pindi subaka law ceera ko noon tigui a jarama ganduli ano e Omar on jarama no fewi golle mon jooɗi peewi noon waktu o nena fooɗo Elhadj Abbas nena doga no fewi en korima jokkodirde mo ganduɗa woni Gawso Diako toon to Matam kanko joɗini en toon en jiɗno hebde kabaruji ɗi ganduɗa kay ene tawe toon to Matam eɗen gandi toon machallah ñande foof wodan ko kewi toon noon tawde woni en keɓanimo ala caɗele en jokkan tan e actualité e gandi eɗen kalano haala jamñajo jagol toon président de la république eɗen gandi e nder hen noon ene waɗi grand prix international guiniraɗo Macky Sall grand prix international Macky Sall ganduɗa kay to banggue récital Coran oɗon woni deftere ndeɗon deftere ɓuural deftere nde ganduɗa ko deftere men kamil machallah fa tabarakallah kono kadi Elhadj Abbas ɓuuri hen weldemi ko debbo Ndeye Bousso Diatara Ndeye Bousso Diatara ko kanko woni lauréate miɗa andi avec la complicité de notre technicien régie mo addanen ɗo kanko mo ganduɗa kay ɗum ɗon woni nde jiiɓi ɗum de Elhadj Abbas mi weltima hen no fewi par ce que eɗen kewi yiide rewɓeɓe to banggue alqurana to ene kewi wadde remporté prix ji ɗi ganduɗa surtout Sénégal yahan caggal leydi ƴefta prix ji mbaɗi hono noon e nder windere nde ha heftine to banggue e diine en tant que julɗo sa yi ɗum ɗon a weltor donc kanko ko o wiyete ko Ndeye Bousso Diatara ko kanko ƴefti ñande samedi nde ɗum ko ganduɗa woni oɗon grand prix international Macky Sall to banggue récital Saint Coran Ndeye Bousso Diatara wona Égypte e nder leydi e nder aduna hole ayi yummen Aïcha machallah donc hande alquran so wiyama hande gueɗe kewɗe machallah no haali alquran no yummen Aïcha wona hen sera ayi wadde noon so tawi rewɓe waɓe noon dañama ɗo e leydi Sénégal pour min jaguima ko hunde fonde wonde par ce que leydi Sénégal aussi Adama Diop wori yejjide ko leydi alquran ko leydi diine malgré ko caɗele gonɗe ɗo voilà hande sa ƴeewi seere men écran he aussi président Macky Sall to tottatamo ɗum sa ƴeewi seereɓe men hilifaɓe men a faami guila Cheikh Oumar Foutiyou Tall tabarakallah machallah kadi ko yettere Allah hen goto foof ɓeɗo wullereɓe fof koto rew leydi ndi gummi ɗum ko yettude Allah yettude Allah no fewi e kanko Ndeye Bousso Diatara noon ɓe mbi originaire makko ko toon to Touba wuuro teddugo to en gandi kadi Touba no waadi e diine machallah noonne kadi so ummima e ɗeɗo guuri ko nande Touba en Madina Gounass en Tivaouane en Ndiassane en Elhadj Abbas Kaolack en aɗa ɗum ko hunde ganduɗa wawata bettude yimɓeɓe par ce que ko guuri ɗe ganduɗa ko madine noɓe noddirta ɗum madinuji ɗi ganduɗa taw ko diine tan e l'islam woni toon
ɗum noon ko hunde gandanɗa hoorema wawata bettude yimɓe e nder ko gandanɗa hoorema no ɓe mbiri ɗum ɗon wonno ko sanga journée nationale des dara mo ganduɗa président Macky Sall waɗi ɗum ɗo initié haalino ɗum kono waɗi rendinde dendagal ardiɓe daaraji ɗi ko par secteur aji ko no kamɓe mbaddata organisé no hanniri ni henna ɓe mbawa tigui rigui wawde joddade ƴeftanede ñalawma e nder hitande e ko gandanɗa hoorema gueɗe kewɗe mbawa fewnede hen mbawa yoltede hen ko toon to wonno mo ganduɗa kay taw kay ene ardi ɗum ɗon ɗo toon to Dakar Arena omo ganduɗa woni chef de l' état vraiment yiyama toon golle baɗɗe fayida ɗe gandanɗa hoorena président Macky Sall waɗi ɗum e o ñalawma mo ganduɗa vraiment majjata mayeta hono ɗum ɗo ene yiiɗa no feewi jokka ko continuité yo jokku kadi kala hitande ɓeyde gueɗe ɗe ganduɗa par ce que heewino yiyede tan koto banggue tubankeri to waɗane ñalawmaji waɗe élevé ɓe kokke mbaɗe décerné lauréat ji en e ko way noon ɗum ɗo ene foti yarude e oga banggue par ce que ɓenne aussi ko hen jeeya aɗa andi alqouranil karim Adama Diop so natti jangguede hay soko ñalawma goto e nder leydi ndi tan musidɗo boni mbaɗa moƴƴani hawla wadde noon ko hunde waɗɗidi no feewi boom prix ji baɗi ni ina ɓeyde yaltinede a faami jaccingol ngol noon min mi nawat ɗum ha Fouta e Kumbalu gandanɗa hoorema tabarakallah machallah kalɗo tourda walla kala wuuro garɗa ma taw ɗon duuɗi darde aussi pour ko wadde organisé wu hande sa yi comme par exemple hol gardiɗo ɗum wona ko le ministre de l' éducation nationale woni Cheikh Oumar Anne holto jeeya Fouta ɓe mantimo hen noon no fewi alors Cheikh Oumar Anne ko Fouta jeeya mais yo duuɓi Foutankoɓe yo jiitu koye men yo te Foutankoɓe no mbawi wawde ɓurqani ni min somi yiyaniɓe hen ɗum ene waɗami posé des questions quoi c'est parce que ene waɗi manque d' organisation a faami c'est comme si tan wadde sélectionné noɓe mbaɗirta ɗo sélectionné équipe nationale ni te Fouta sa yeehi toon Oumar en ene gandi so jaaha Fouta won a yahan terrain kihiɗe won suhaɓe jiita toon en petta wallahi billahi ɓuuri hay Sadio Mané wawde bal mais comment se fait-il que ɓeɗo ɓe ƴeftatake ɓe mbaɗe équipe nationale c'est parce qu'ils ne sont pas organisés Adam voilà c'est ça parce qu'ils ne sont pas organisés alay sago donc il faut ɓe jeeha nder Fouta yimɓe naata alay sago Foutankoɓe jaɓa wadde investir koye men e gueɗe baɗinede alay sago Foutankoɓe jaɓa nadde e ɗum ɗo ɗacci wiide e wonde bawi boyam min tan e hooram il faut que eɓe jaɓa wadde impliqué o e gueɗɗe foof no hannirta ni ko ɗum rokkataɓe chance wawde wadde pour ko wonde ko noon te Elhadj Abbas oɗon o prix on grand prix ko international no wirani ko mawɗo famdani saabu o hollitamane kadi deuxiéme dewɗo e kanko suhu debbo ko Côte d'Ivoire najo ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo biyeteɗo Ibrahima Sow hay so tawi kam Ibrahima Sow kam Côte d'Ivoire bon en wawi taw ko ummi koko wawi taw ko d'origine sénégalaise wondude kadi e Maynuma Balde on ganda kadi ummi ko ɗon to ni e debbo voilà di Nigéria bon peut-être ma taw ko Sénégal naɓe wurɓe toon tan donc de toutes les façons en tout cas ko hunde ganduɗa wande fayida no fewi Elhadj Abbas waktuji ɗi gasi ha laaɓi ceer en ƴeewan tan tigui rigui yettade ɓoggol ngol aɓenen teɗo hen guilnane 78 158 81 05 pindi espace radio mbi sikki Ganduli won garɗo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah mi salminama juurama ko ɗon bettanama calmitima min juurima seydi Sangote kadi ndewi lawol ɗum kettama banggue ɗi foof jarama Sangote kalata min seeɗa tan ko ɗo mbattidirɗo joni ɗo ko fati e ɓurano min kam mbiɗa yii hen to Fouta ɗo ene yejjita ene yeeba heddi noon ko kala mo yiyetake fof tan ene wayno ganduɗa hoorema jeeyetake won gueɗe ɗe kono noon laamu ngu kam ne foti andude kam gueɗe ɗe fof ko heewi kam ummi ko Fouta saka noon kam ɓurano ɓurano kam kono jangguirte e Fouta ni ala fof ɗo jangguirte noon ɗo e nder leyɗele ko heddi ko janggoɓe toon ɓurano ɓe mbay tan kono école aji ɗi no woɗɗodirani ɗum jiiruno min banggam e ko daara moderne aji tan ko hankkadi koko organisa koye laamu jokkodiri ɗum kam kadi koye laamu jokkodiri no élevage ɗi mbayi toon ni tan kono heddiɓe mbay kono ga kam e ɓurana kam tigui rigui
fuura kam so arama soɓe ƴeewi gayno tan taw ɓurani nani taw cuulel coksel ɓe potare lawol he jangganaɓe deftere nde fof kadi fuɗɗode nde fof kadi gay fof fotani yejjitede asli ɓurani kam ko fuura tan eyyi min kam banggam ko ɗum kono jiiru hen ko ɗum tan wonno jinno wadde hen interprétation kadi caggal mum kadi mbiɗa jogui ɗo nelal musidɗo meɗen ne wiye Dieynaba Sidibé on woni ko ɓodde o wi ko keɗotoɗo radio ngo tigui rigui oɗon kadi na on jarama merci beaucoup Ibrahima Sangoto o eri en ko toon to Demet o hetto hen koye Demet FM la 92.2 Allah jarama en beltinimomo no fewi ɗum noon 78 158 81 05 pindi espace FM assalamu aleykum aleykum salam Elhadj Adama mbaɗɗa Elhadj Abbas min calmini on juurima on musidɗo moon bawol coy nokku min walade coy on mbiyama yon gone jaam ko ƴeewi ko juuri jarama seydi coy kadi min beltima e alhaaliji jarama aɗa andi nde alhaali o no fuɗɗo fuɗde nde fuɗɗoto fuɗɗade nde woni ko faare batte jangde alhaali Qur'an o en mbino so tawi neɗɗo a yiiɗi wallude ɓiɗɗo a hawri e yimbiraɗo a dañi tigi mo balluɗa saabu ko ñaggue e ñaami fof ko ɗum ñaale muynata en mbino yo ɓamde e seeraɓe ɓe saabu e nder leyɗele ɗe walla e nder guure ɗe kala nokku heen mo garɗa ma to seeramɓe tata nayo goto fof ne jogui dulal muɗum fodde wonde kene wona ɓuure wonde kene wona nogas almudo walla sappo e almudo ene ɓuurani wallahi ene janggina wona ew ko yanti hen ko wadde ɓeeɗo so tawi a ari ka tawɗa ko wona hunde nde puɗɗiɗa kereyde wona haydara tawɗa kene kereya ene yeehi ene yarano alhaali mum no hani yarude ni a ari taw an garɗa ko wallidde ɗum wadde ne moƴƴi mbiya jewtide ɓamde emin jiiɗi waɗande on tel minen min ƴeewa e nder koye amen hono waɗirte kono sa yettima e nder komin mbaɗatno a wi aɗa waɗa heen création ma aɗa waɗa heen tewa ɓamdare e amen hay sinno a waɗi sa renaki hay sino yooɗa sa renaki hay sinno ene wona yooɗorano ha no waade ni en daal saabu so tawi en ƴeewi en ƴewtidima hannde o alhamdulillahi rabbil alamin Qur'an o ene jangge no hannirtini en e duɗe Qur'an ɗe ha e kala ew so tawi ɗum ɗo ne yanti hene kadi ha joni ko ballal tan kono tagui men haaldiɗo konngudi tan ko hono hanno waadini en so tawi rewanoma ɗon ene ɓuura yodde kono ha joni eɗen mbiyaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah nanggoranɓe jarama seydi nde wonde hunde nde so wattorama tan ne haasi ko fayida o dañe hen no fewi merci a jarama Coy merci beaucoup en beltinimomo kanko Baboy Coy depuis Walalde eɗen gandi ko gandanɗo ɗum ko ceernaji almudo sikki tan ko ke seremɓe heno seremɓe jeeya walla sanɗaji ɗi ɓeɗen kam o yewti bayda kam assalamu aleykum salamu aleykum no mbaɗɗa Seydou Diop Seydi Sarr Seydi yettodema ogo Dia toon to hayre law bisimilla ma Seydi Dia salminama on juurama min beltima émission caltima machallah jarama Dia on timdini on paamni on jertini on gandi yimɓe ko kewe aduna yo Allah yommon moƴƴo amin barke Seydina Mouhammad sallallahu alaihi wasallam noon Allah yommum an mbimi neɗɗo awusan radio ma ngo alquran wor hetto e radio ma ngo alquran karim ko hunde mawnde nde Allah mawnin gonga kadi sen jeehi Fuuta woni heen ko janngata ɓurana ko no ɓe ballirteni so wallirama noon tan wonat est ce que ɗum noon ko yo Allah yo moƴƴere tan amin barke Seydina Mouhammad angane timme wonanno yon jokke moƴƴe kaali tan onande tawde Allah waɗi mum koye haalirde kaali tan inchallah gosotaɓe serta e lawde gonga tigui yo Allah sembirma sellima amin a jarama Seydi Dia jarama Dia merci sar ñebbe noon merci beaucoup a jarama Seydi Dia depuis hayre law o yeeri en en calminimo jettimo en jaarimomo no fewi ko noon tigui 78 158 81 05 pinde espace FM to banggue Skype to ala garɗo toon ɗum noon ƴeften ɗo hen assalamu aleykum allo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah o Ibrahima Sangot de arti seeɗa on ko ndiwnomi bisimilla ma Sangot
kono noon mi meeɗa yiide laamu ballal mum faade amin ɗo an ka jangguinowo ɓuurano min komi jangguinowo ɓuurano ɗo gonmi ɗo est ce que seydi sangot donc demenaɓe fof ne nganndi ɗum est ce que sangot kono noon mi meeɗa yiide ko ɗum e laamu tan faade amen ɗo kono noon nde wonde ko Allah tan min jangguinirta e ko Allah tan min kadi kaldata heen walla kamɓe ɓe mbaɗata mataw ɓe mbaɗi intéressé tan ko ɓe mbiyata daara moderne ko ɓen tan ɓe mbaɗi intéressé ɓen ɓuuri wadde intéressé pour min paami non c'est à dire aɗa andi Ibrahima so tawi ne jiiɗi haaldude so tawi ne jiiɗi haaldude haala Allah alay sago onon fuutankoɓe jaɓon wadde organisé ay neɗɗo haalu plan mbi nangue wawa yurnude par ce que wawa wallirede par duɗal il faut qu'il y ait une organisation son mbaɗi organisation ha timmi e on saha ko wayni jiɗmi wiide quoi mi wiyan noon balle tan gummotoɗe mabɓe en fayi toon mais ko wayni hande fuurankoɓe en poti hen yiide koye men no hannirta ni surtout kadi fuuranke kadi fuuranke ardiɗo bangam kam so tawi mbaɗa tourné ji kam ɓe poti arde kam fuura kam ɓe jiiya jomumen ɓe kaala ɗumen mbaɗiri nani walla kono noon mais seɓena tourné ji maɓɓe min nantoɓe kaada Ibrahima seɓe garani gulle luuke haaɓe gara eyyi ɗum nani mi nani voilà yo yimɓe ngullo lu jarama merci ko noon tigui ko noon ko ɗum no woni radio goto foof haalata hen vraiment wujjaji mum no hanniri ni taw ne rewi e lawol no foti rewrude ni henne ɗum noon ƴeften goɗɗo assalamu aleykum allo bisimilla allo eyyi bisimilla o ko holi Adama Dia o hebbinda hitaw ɗum noon ko noon tan est ce que abi to mate battala on ganduli est ce que aɗa andi ganduli meeɗiɗi yaade concours kañumne concours sous régional o yino Guinée kono ha joni o haalani en ko arti te gando ko bawɗo ɓuura an ganda ne wawi ɓuura an o haali ko artirte toon noon an o haalani non o haalni ɗum Amadou Moussa par ce que Amadou Moussa ne heewi haalde ne heewi artude hen quoi 78 158 81 05 ma en gartu hedde allo oui allo Adama Diop assalamu aleykum maaleykum salam rahmatullah Amadou Diop hayre law bisimilla Diop aɗani en direct bisimilla mi salmini on Seydi Diop Seydi Diop bisimilla ma mi salmini Alhaji Abbas Sarr a salmitama Seydi Diop mi salmini on min juuri mon min ñaagani on Allah moƴƴere machallah Seydi Diop jarama ko kaltana affaire almuɓe ko janggoɓe ko yo yimɓe jettu Allah jetta Macky Sall par ce que ɗum ɗo henne ha sene wonno mawninugo Macky Sall ko waɗi ko wona neɗɗo fof waɗi ɗum ko darani janggoɓe ko kanko tan fuɗɗi ko waɗi ko hay goto meeɗa wadde ko waɗi ko ɗum noon en jetti Allah en jettinimo Allah yo Allah juuɗo balɗe makko moƴƴude battan makko no sikkori ɓurano o ni yo Allah fittanamo noon amin ya rabbal alamin en juurima on noon min calmini on onon yon ɓooy famnude yimɓe merci Diop jarama Seydi Diop e programme o noon wonno fonno yaaru tan yarani hono noon eyyi wonɓe kamɓe ko duɓe gonɗiɗa lesle kono waɗi mbaɗa kono kamɓe foti rendude ɓe mbaɗa pelle ɓe mbawa jokkodirde e pelle mawɗe ɗe yo Seydi Diop ɓen mbawata dañde kamɓene gueɗal kono kamɓe jokkodirani ɓe ndendani ɓe mbawa dañde gueɗal merci ko noon Seydi Diop a ɗum faami noon ko ɗum mi salmini on min duwoni moon ceerno ne duwo noon min ñaganima Allah moƴƴo assalamu aleykum rahmatullahi taala wabarakatuh aleykum salam wa rahmatullah calmini ceerno Mansour Ba merci beaucoup en calmini ceerno Mansour Ba no fewi en juurimom ko noon tigui ko noon tan ko juɓɓudi ndi so tawi ndi ari tan goto fof ma waw yiide hen hoore mum assalamu aleykum musidɗo salam no mbaɗɗa aɗa seli jaam tawon toon jaam tan ni alhamdulillah mbaɗɗona golle inde yettode ko haadi li eyi holtoon nodduɗa en noddo on ɗo e Tamba Seydou Ly to kettoɗa en koye Ndikka Espoir wallahi Ndikka Espoir tektomen min calmini Aïda bismillah jungo wona ɗi fayat no fewi Aïda Gaye min calmini Aïda Gaye notre sœur inchallah isma onon min calmina bandiraɓe fof kadi calmitima min ñaago noon kadi nda Allah waɗanto e moon jaam bisimilla Seydou Ly ɓe jara mbiɗen beltino fewi e radio ngo bisimilla Seydou Ly en kam pindi radio chaque subaka kam ko gon tan min teglo ndeysan
e waktu fof émission ji moɗon kañum e journal 13h fof ala hen comprani ndeysan alhamdulillah min camina galle o ane min jarnimo ɗon Dikk Espoir FM et notre consoeur Aïda Gaye e dendagal liggotoɓe toon dendagal haralleɓe fof jagguɓe hemɓe fof min beltinimo ɗumen inchallah maɓe inchallah jaɓi jarama Seydi Ly wallahi min beltima no fewi noon merci beaucoup Seydi Ly merci beaucoup beltima no fewi jarama ko noon tigui Allah jarama Dikk Espoir FM eɗen gandi mbiye radio ji ɗi en ngala gable mabɓe ganduɗa gaccan programme uji munen gara jokkodiri amen vraiment ɗum noon Elhadj Abbas ala ko mbawɗen yobde ɓe mbiɗa sikki won gonɗo ɗo e ɓoggol assalamu aleykum Baba Gentleman allo yo wale mon Baba Gentleman Allah wata nurdani ayo Baba Gentleman ala min guddani amin ƴeftere onon mbawɗi min dal garɗo komi kaɓo e makko hankadi sa mi noddima hay téléphone makko personnel ma ayo Baba Gentleman e bisimilla garɗo guila arti ɗo garɗo guila arti Guinée min pamanimo min kadi faama hay min faamani min noddimo wallahi ayo Abbas eɓe anne tonkanam an jettoɗe mbiɗaɗe oyo jetteyake so kanko no rettumani ceerno hanuta ɗo ɓuri aɗen ɗo wallahi balɗe sappo tan joɗaɗe mi wasa haalde moɗo min dal waymi kono jaaɗo hay kono andani bisimilla haal an uddata Seydi Sarr bisimilla Abbas ƴew tan mbiɗo alaji joɓo yette ene wona alaji alaji joni e yara million nayyi caɓeɗe jeego hol hankkadi kay makka men ƴeeñi makka kay ƴeeñi kadi yara makka kadi accarami wiya amin tan a yirade wiyam alaji je mbimi amin kono 5 million yaade makka de tiiɗa mi tiiɗi de alayi ala probléme Allah ne wawi newni tan mi salmini mi juurima mi jaɓima mi diyon ɗo ane wasa ɓoynade tawde mi ñorini diine men ko eɗen caɓi diine men hunde fof jagguiɗen ko golle puyɗe kono eɗen gandi ala wuuro ngala duɗal ala wuuro ngo jangguita ɓurano wona de wona worɓe sa e tiwɗo mbaɗi guraɗo tawaɗa ko million suka debbo ko wawi janggude kay goto wawi janggude aduna kono jagguilen wallahi Allah seedi holde li ɓe walliya men ɓe fof kañum jeeyi ɓurano eɓe titoro Siri Bamben Siri ɗum hoto ummi wona fuuta ummi wallahi wona toon ɓurani jeeya hoto alhaji mamo seeɗe ngo to goɗi wona toon ummi wallahi so ɓen ɓe ɓiɓɓe mumen taani men ɗon jahatu men fof ɓuraɗo mbawi ko aɗen yaade yeeso sen goppani sen goppani min faut jurni sabu caggal e gueɗe ɗo ɓurani grand prix ji ɗi ganduɗa hoorema taw fuutankoɓe ngala hen ngala hen ɗum mine haawi to nde ha joni suka woɗɓe tan keɓate e neɗaɗe jamñal proprement dit mbiyen tan oɗo ko Ganduli Jeago Madina Gounass te eɗen gandi ñam fof Madina Gounass ko ɓornata ko an aɗa joɓa haali joni na gayne ya gure fuurde ay sukaɓe mo wawa bal hay sukaɓe rewɓe mbawi balude wallahi holko tawi yettitaki manque d' organisation enen manki timmidirde ndeysan kono Baba Gentleman e ɓoccitima mi sikki wanden ko noon tan Elhadj Abbas en guddan waktuji gassi no fewi en jarnimamo kanko Baba Gentleman golle makko jooɗi fewi no fewi ɗum noon en beltima Elhadj Abbas so wona garna en rapidement e plateforme o mbawen waynodirde bandiraɓe kono noon Adama Allah jarama en beltinima également wonɓe plateforme o no hannirta ni Pullo Dia depuis Espagne wondude Nawo Diallo Gibson officiel salmini jarni en beltinimomo kankone Gibson encore arti Abdoulaye Sow Binta Ly Daf Vision Amadou Siley mo gandanɗa hoorema salmini Abbas Sarr salmini Adama Diop en duttimom calminali kanko o wiyete ko ɓuuri andirede ko kanji si toon to Demet depuis Demet donc Mouhamed Tall mo mbiyannomi joni o salmini jarni kañumne mais également Alassane Ba Aminata Dia wondude e Aminata Ba depuis Néerlande kañumne aussi ko kañum salmina en jarni en wi holliti vraiment en hetto en hannit ni Salif Ndiongo tabarakallah machallah kañumne également Néerlande Pays-Bas quoi Pays-Bas Ibrahima Sy El Hadj Ibrahima Diallo également aussi kañumne depuis Mali kañumne aussi ne salminen mais Adama Diop Mohamed Tall wattindi o wi e wonde il nous remercie infiniment parce que nous avons vraiment porté ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɗo message mo ganduɗa kamɓe ɓe rafaɓeɓe
Dia Idi ari donc enen calminamo enen jarnamo Dia Idi aussi en beltinima ɗum no hannirta ni Adama Diop ɓe sikki ko ɗo tan mbawten haadude mabɓe kamɓe kala en mbiɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere a jarama no fewi so wona eɗen mbiya Mamadou Tall enen mbaɗɗen tan ko golle men quoi gollal men tan mbaɗɗen Allah jarama o jarama e disponibilité o no fewi kadi no mbiɗe mo ni à chaque fois so occasion waɗi présenté piindi ene bismimo piindi galle o fof ene bismimo machallah fa tabarakallah so télé so radio inchallahu taala mbawen kadi yewtude nde ɗon toɓɓere e Achir association mabɓe oɗon baɗɗo fayida mo gandanɗa hoorema ne foti andede no fewi Allah jarama on jarama en jarnima to karallagal to banggue radio to ko Gandoli to banggue télé to régie o mo ganduɗa woni Oumar Diobbo Sow kañum heedanen toon e kaɓirɗe caméra o ko Djiby Dieng gorko mo Kanel kono kadi en jarnima mo ganduɗa woni Ali Fall joginiɗen banggue kala ko fate montage et infographie en calmini en jetti en jaari no fewi en jetti bandiraɓe Ndik Espoir FM la 93.7 Demed FM la 92.2 Hunar FM la 104.9 wondude kadi Danema FM la 90.4 Foot FM la 90.7 bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama joni mo an keɓe yewtere mon holno pini ɗum Malik Oumar Ly wondude e équipe mum en calmini foof en jetti foof en jarni foof wonno ga enne ko musidɗo mon Adama Diop gorko mo Horkojere gelleji Biram Demba Dogo wuro Bida Sare Lamo Allah jarama on jarama olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder. Vous écoutez Pindi Radio, nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Oɗon ketto saktirde mon